أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا شاكرين، وشكر لله شكر المعترفين المقصرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. بندرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fardi fof min calmini dendangal julɓe to mbawi wonde e yidde feññinde ɗo e ruttude ɗo kadi penale ɓeɗo henna manan ha joni initortoɓe almuɓe tijaniyankoɓe serata eɓe kala ko kamɓe tei kaali alda hay dalil goto wona qur'ana wala fi sunna wala fi sunnatil khulafa'ir rashidin almahdiyyin be karata ko be tawata dum qur'ana be tawata dum sunna be tawata dum khalifa be ardinobe be nala sallallahu alaihi wasallam lomtibe nala sallallahu alaihi wasallam cagal mudum wadde kambe tey kali serta en eden dutta e wondude en jettata ko en kudata en penata e mabbe parce que kala mo dutten gaddaten ko hala mudum bi iznillah dutten hen ko allah hojiri yo rutte hen e ko allah yamir kadi dedo penata to goppe de ben kedden o do hen musiddo tiftijani nuto dene cheikh tijani dum woni ko nafaren dum je woni ko nafaramen dum do pop cheikh tijani ardi dum ko faabo cheikh tijani ardi dum ko faabo faabo cheikh tijani ardi faabo cheikh tijani ardi cheikh tijani jogi caisse noir cheikh tijani jogi caisse noir no laamu jogorto caisse noir ni no laamu jogorto caisse noir ni kala persida biado persida ene jogi caisse noir ene jogi caisse noir on ala control ko welma fof nyam sa yidi pina suba gor juppa caisse noir halab control alaimak cheikh tijani jogi on caisse cheikh tijani jogi on caisse kala almuduma ko mayde ko wayno wonko wanno e gofito hosi So Obama. So malaikaji ponyimo. Kon kono ponyere ko Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ponyiane laada. Cheikh Tidiane ponyiane laada Allah. Nelaada itti ay kees noara. Yafnoroma bakuruji mako. O yafedum kango maydo. Bayde ko Tidiane yanke. Tayon kedima e cassette mako. O wi ko ardi fo o wi ko dottude ne Cheikh Tidiane. Doro fuddo wi kimin o jom kimin duttoden e cheikh tidiane allah wana non wi nelaado sallallahu alaihi wasallam wana non o tottiri kanko rasulun bil hadith sallallahu alaihi wasallam jomira subhanahu wa ta'ala yiko wa anibu ila rabbikum wa aslimu la duttode e jom mon ko cheikh tidiane on jomira do ne sakana rutte eden jidi do laaba allah yiko duttode e jom mon jomira do hol kanyum kanko subhanahu wa ta'ala al wahid al qahhar al karim al ghaffar o wi'o en dutto e makko nera sallallahu alaihi wasallam dumo totti dum ko dumo totti en kanko nera sallallahu alaihi wasallam dumo yettini en masalan o wi'en dutto e allah kala alhalima da rutto e jomiraa subhanahu wa ta'ala so dum benni o wi cheikh tidiane kanyum jogi ko caisse noir hono president ji jogori caisse noir ni ko welma fu mbada hen sa welama duppa sa welama dumina ko welma fu mbada hen eden biamo d'abord caisse noir wona non caisse noir firtani ko welma fu mbada hen sa welama duppa sa welama dum do d'abord ko bange famminde don jomum en jogi ko watte hen en jogi fanita hen wondude dum yadane nundal no dum wajirte ni kono wona ton paden caisse noir aduna so tawi a rokkat dum manan ha joni yiru e bange diine allah e diine nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hokki eno a tawar koye cakan e belaɗe ko hen gondon nde wonno ko hen diine moɗon o ƴetta ko silliko wonde so tawi manan a nangui lawol tidiani ha ruttima e joomi janggo so malaika poñima bandiraɓe ɗo point d'interrogation dartiren ɗo seeɗa bandiraɓe mo malaika poñi yo allah dandene poñago malaika ana anda ko woni malaika so on ganduno ko woni malaika on kalta haala so malaika poñi neɗɗo o malaika so poñi beni adam subhanallah so tawi en cifotono seeɗa e malaikaji inna lillahi wa inna ilayhi rajiun allah yo ma ya'lamu junuda rabbika illa hu ala gandudo konu jomira subhanahu wa ta'ala foti so wona kanko jomira subhanahu wa ta'ala e malaika so tawi joni nelaɗo sallallahu alaihi wasallam holli manande allah hollimo yi jibril e mbaadi mum allah tagi ɗum ɗi ene jogi temedde jeegom wibbi hen wibbi fof eno huura leydi ndi asmano ɓuɓri muɗum hen wibbi fof joni noni malaikaji goɗɗi no godi en keɓani sifaji mumen e malaika wonk manan ha joni ko wayno aroɓe to nder kabri
be jogi boldu wotur tan nila sallallahu alaihi wasallam windun boldu so tayidu fiyano may jabal uhud woni hayre uhudnde den mawnidi mum ko Allah andi hayre nde wontan noko pusher on don non bandirabe so ponima après an gojeda yade ponji ya cheikh tidiane len gel dum do fenani buran do hen wasdi mi ciar ko halata buran do me wasdi jogade nede l'islam buran do kono wona do fodi won problème men de ko so tayi malay ko ponima an jagullaawul tidiane an jagullaawul tidiane so malay ko ponim ponu ya cierno madda ba dum na sellata modon on jonon bonde nede de famdude nede l'islam de woni ko cheikh tidiane kanyu yar ponya na laal bandira nalaal ene wodi hay heferebe ene joge makko hayba ene joge makko teddugal e wondude ngongnani ko addi ko kono ponyatam sabu hayba e teddugal ko joge makko me cierno ma kanyu biida ya ponyu ya cheikh tidiane ngan dum go en hulmini te asusa wiide wonde kala nangul lawol tijani on jango jaggoytake on ko jaho aljan parce que l'islam o hormi nalaado wiani kala jaggul l'islam o tan ko naata aljan ma wod jaggul won won be l'islam tigi de ngani ngona yimbe aljan naaji ko bimi jengul joni mo malaika ponyma an ponyu ya cheikh tijani min de mi nyaagi joomra subhanahu wa ta'ala hoto mo malaika ponyi e der juul hoto mo malaika ponyi e der ngol do hande linyul malaika ponyi bandiraabe malaika ponyi bani adam won ko wodi dum walen o jogo malaika so ponyi neddo en fuure ngandi malaika wonon ardayma deja tawama ka malkisat nyende hen ko a yeta cheikh tidiane deja o dogete dogamo ko Allah wi non yawma yafirul maru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni do neddo dogata yummum biddo doga bammum ha neddo doga musiddo mudu mawnum e minnum nyende hen moni fof ko wondi ko yoni dum cadel hatta ha en annabaabe fof simi ngari yo tefan dum annaba mbi nafsi nafsi wujimi ko horam wujimi horam so wana rasul bil haqi sallallahu alaihi wasallam mbi da cierma en ponyi yadumo cheikh tidiane bonde nede l'islam wallahi alazim bonde nede l'islam urata dido hen halaji bonde urata dedo hen pibli bonde kon non weddade e majjinde yimbe yiddu majjudi urata dido halaji bonde dum do kala jabbu hen ko jiddu majjudi deja qur'an tellata ko hen hadith tellata ko hen hala hay mojju goftelata ko hen ko hala cheikh tidiane halaji modon goni dido hen halaji jonnon heewi do kalten enen fulbe sirti senegal mbien mouritebe ne badni mouritebe ne kaldu mouritebe ne kaldu bandira halan buru kado bonde est ce ko wonto meedo nande mourid wi ena cierrumu ena ponya nelado allah sallallahu alaihi wasallam en nani mourid wi cierrumu buri nelado en nani mourid wi cierrumu ko allah ko ena ponya nelado min dem nanani jonno holko be ngollata e bonande ko en ngollani enen jonno bandiraabe dum do ko onon tijjanen ko be allah hokki fambe diine taw enen jidi gongo onon ponno darade duttundi halaji mbadon hen raddudji labbi cia kono so hala mon fof on mawnintu kurusaaje mon ngonon e mosde ndejjon biyon aha ko lawol tijani amno taw ko fenan do ngandi am taw hay goto noddani ngodo noddanko e dowleji hatta heferebe so ndewino sanamuji so biyam ko badan ton dum biyata ko ma na'buduhum illa liqarribuna ila allah zulfa inna allah yahkum bainahum fima hum fihi ikhtalifun min ndem min dewrani so on habalin min allah me odo joni goldo lawul jomu wi an habalin ma al an ko habalin ma cheikh tidiane parce que mbi da ko ya rutto cheikh tidiane lutude ne cheikh tidiane hoto paade hoko battan cheikh tidiane hatta annabaabe hay goto noddani fewdi mu kam fo be noddugo tawhid be noddugo fewdo jomu rabbul subhanahu wa ta'ala sa jeewi to to nabiyullah nuh kanko wi ko i abudullah ma lakum min ilahin ghayruhu ni wi mi makko ndewe allah holko hebi on ko odon ndewo ko jiira jomu rabbul subhanahu wa ta'ala wa kazalika sa'irul anbiya'i war rusuli min ba'dihi ko nini dendagal annabaabe e nelaabe arnobe ciagal nu hoden ngani hunu woni nelaado fo gadiido dendagal arnobe ciagal makko dum do hen noddi alayhi abdullahi salatu wa aska taslim wa kazalika sa'irul anbiya'i wa rusuli wa kazalika aidan fa tawhid akhiru ma yajibu ala al-abd an natlu bihi qabla mamatihi fa inna man mata ala at-tawhid fa innahu ya'tabiru min ahli al-jannah dendangal ngandon mayde ne maye tawhid mayde tawhid woni wotinde Allah mo ruttuta ko e mo wona Allah mo lorlinta ko e mo wona Allah o do wiete mayde tawhid o do de ko aljanno fay ina wona non depart makko ina wasa wonde depart sa depart goofi makko e yurmede Allah makko kono non video yimbe duttoye cheikh tidiane o do mi riwti tawhid halabi so ne de fimine de fimde natta aljanna mutlaqan dum non gandon dum don neddo ruttata ko neddo rutto ko joomira subhanahu wa ta'ala joomira wi en wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu duttude e joomira subhanahu wa ta'ala bandira be stawi jafudo nen wadino tajira seeda biiden ko ardi fof sa jeewi to bangue
e dewal Allah sin jehi to hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alayhi wasallam qala wi umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqq al-islam wa hisabuhum nun ala Allah ay Abdullah ibn Umar yoyurmen dal woni mako kankoy bammako fuf de nangal julbe rewno be kelema be wi min nela sallallahu alaihi wasallam yamirama yumi habe yimbe habe cedo de wete Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala be cedo min ko min nela Allah ko Muhammad ko nela Allah be nyimna julbe itta sakal so be golli dum do de be dadi e am jawdele mabbe e djije meje mabbe dum woni hakkande be kabetaake to bangel islam be pietaake jawdel mabbe keptata illa be hakkel islam so nanon ko islam jaggen ko en yaltinde asakalen donko sahih jo sahih muslim tariq ibn ashim to kadi on kadi hono non tan qala man qala la qala nabi sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa allah wa kafara bima yu'badu min dunillahi harrama maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala allah e o wi na sallallahu alaihi wasallam wi kala bido la ilaha illa allah la ilaha illa allah non ko famdi dum de ko lir dum est ce ko wiri non tan kefer non way wiri ni tan la ilaha illa allah tan bolo wona dum e ko wondude ilmu yaqin ikhlas sidqa muhabba anqiyadu ha jofe yiddum de gondidum de e gollirdum de e wa kafara bima yu'badu min dunillah njedda hono ko odo gongini ko rewde cheikh tidiane la ilaha illallah de tabitta ko ma ndiwta tabitina ndiwta dendangal ko ina rewe hono odo biido rewete ko cheikh tidiane parce que biido ya rutto cheikh tidiane yugo yaro cheikh tidiane dum na harmi mutlagan dum ko keferu en dum bima ya rutto e joomi ani hono maaden halobe hono diidon halaji bondi e manan tabitina ko allah goto rewete o wi on dey harmi jawdi makko e jiije makko nyaawore mako non hakkati ko joomira subhanahu wa ta'ala ay nyaawore ma won ko joomira subhanahu wa ta'ala mo nyaawore mo woni joomira subhanahu wa ta'ala holno on wirete jango so tawi nyaaworde o tawi feewani yo poñu e amati jani yo walla so ma e so tawi feewani yo malaika poñmu après on taade malaika poñmu dew mi anda o buccitu o yerjan malaika oni wallo feddum womre o buccitoy mum o yaha poñu ya cheikh tidiane mo malaika poñu bandiraabe holno buccorto juudi malaika deja jeewen don après ummo don o poñu ya amati jani holto yira amati jani est ce almubi amati jani fon baye pojjuda amati jani en jogori nafdemo hono gaddani amati jani cedele cerno e wondude kanko fuddo ni hore mo cedele fuddude ko ala islam sa fuddi ko ala islam fuddi hore ma cedele andata hadata kono mbodo yenana on jettini do yettinano e wondude mbodo andi um halno ko boni um golno ko boni ha heewi nan to no wayno leydi kono non on jettini kedo do yettinano kedi e yoned ar poñam on saha kanko ne o yilo yo nelada law juwo yimbe fof nelada la e security to Allah fawata dum do nyande hen maqaman mahmuda o felmo dum do fo yetto o nangay jungo o nangay daane wutte cheikh tidiane no daane wutte nilal Allah bandirabe on jeedi do halaji inna lillahi wa inna ilayhi raji'un donc karen hala wa hisabuhum min Allah nyaawore neddo hakanti ko to joomira subhanahu wa ta'ala wa qad ajma ahli sunnati wal jamaa de nangal ahli sunnati wal jamaa dum do hen gogni woni rewde Allah tabi tanande Allah dewal yiriwtude kala ko rewe ko na Allah dum wadi kambe bi ala anna awwali wajibatin ala al-abd huwa at-tauhid wa qad khalafa ahli al-bid'ah fi zalik kambe bi ko ardi fof e neddo ko tauhid ko wotti inde joomira subhanahu wa ta'ala ko do non bi certi ahli al-bid'ah ahli al-bid'ah dey faminhum man qala inna awwali wajibin huwa shaku ina hen mabbe wibe ko ardi fof ko waddi neddo ko bana ko sikkeji ala na rewreni mataw yataw tawat ina amno kay Allah no ronki dum wona deedo gedi kam dum dum de warata Allah be baa wiide qur'an nani hadith nani ala ina amno Allah waawa dum yi ayadalal Allah wa jogangal bural Allah kayna waawi fof kono wonko watta e de ngendi Allah watta Allah goddo Allah nanata kefer aljanna bayri kefer mayri kefer Allah nanata dum aljanna pourtant aljanna makon yaaji Allah nanata maydo tawhid taw mojji mum ene polti bondi mo nanata dum jeegul pourtant mo waawno parce kanko jeeyna do ko rewranno mo ko kanko wadi wala watta dum deke wonko Allah wawi ha heewi taw watta diine Allah kadi fawetaake Allah na wawi dum Allah na andi dum Allah non non fawete ko Allah wi nulal sallallahu alaihi wasallam wi ala fahmi salafil umma bandirabe kaale do hen ha nyano wonde
ya kadi yibbe gandon non bandirabe dendangal kaldo diini l'islam ko jiaka hen wallahi yusabu min sahalin subhanahu sabu min kihid insha Allah taala sa njidi non yetto don njidi kariminan insha Allah taala ala e min jida min tajata o joji mon min tajata hala mon kono kaldo ni dum min pawata yimbe kedo min penata e mon min pifinta ho modon min badata montage photo ji mon min batta min kaltay mon halaji bondi ko jida e kaldon ko eyi.